yen jiiɗi ɗum kadi jam ƴeesuma bange wondemo neɗɗo wonde hoore makko haa fanndi e Cheikh Oumar Fouti kala ɗo ɓesngo Cheikh Oumar Fouti woni Mamadou Sega ene jokki ɓesngo tomoto so a yiiɓe Ceerno Madani ma tawmoto kala ɗo ɓesngo Cheikh Oumar Fouti woni ma taw ɗo ma taw ɗon Mamadou Sega anndi hoore makko no mbiya Fouta omo anndi Fouta mo wawna andude ɗum fof kadi haala ɗon kono o andi ɗum kadi o jokki he woni fof o jokkondiri e mum jokkondiri e mum jokkondiri e mum minen arɓe ɗo ɓe so wonano ko nelal min gaddi goytaɓe fof ay arde inde mum nootade mum e fodde Allah moƴƴinani en ñalawma fulngol yo Allah ɓuumni ɗum e dow hoore makko minen arɓe ɗo ɓe fof kadi Allah jarama en jarama ko ni woni wallodirde ko ni rendude saaha ni woni rendude yonta kamɓe fof en calmi eɗen belti kadi e hawrude ɗo kadi anduɓe ne jeeɓa gandal mum hono ceerno Malick Samba Tara Ndiaye ko hande min meeɗi yiidirde e kono noon ko ma jooɗiɗen kadi ɓeydimi heɓde yaqino o almuɓe aɗa daña hen faama muya mawɗo ɗum ko almuɓe tamo e darde nde o darani lislam ko darde labtude ko liggoto hen ko liggey mo ganduɗa ko pattam lamo wona neɗɗo foof ni wawi jogade musawa jogade niveau famde jewteɗe o yewtata wona neɗɗo fof wawi famde ko haalata ko omo naatoya e gueɗe wonde almudo tigui rigui a famata hen haydara ɗum noon firti ko janggi ko o faam ɗum janngude e faam kono minen de emin paami ko janggi ko mo faami ɗum kadi ha joni aɗa faama o woni koye wittude ko haalata ko fof kala nde o haali o rokkatma ko dalil o yaltinanma aya Qur'an o yaltinanma hadith o sila ɗum o fira ɗum firoji ganduɗa ɗi ganduɗa firo ngo ne wawi yarude ni ene wawi yarude ni ko mbiyeten ko mbiyeten ɗo ha joni no mbiyeten ɗum e français ni goto fof so konngol liɓama goto fof ne jogui hen interprétation ngaji ɗi no haaldata ni so waɗi ɗum interprété machallah ala ko accata ɗum noon eɗen ñaganomo yo Allah junnu balɗe darde nde o daare l'islam nde yo Allah sembin enen heɗotoɓe ne Allah rokka en famde gonen heɗotoɓe taw ko heɗotoɓe faamoɓe e naftortoɓe e beltima e hawrude makko ɗo nde belti kadi sikki ala jiyaɓe Allah waɓe no makko en ni kala ne gaare e hunde firti hunde nde ko gonga ndiri arde e gueɗe ɗe garnani kadi ko kalɗon hakkude makko e Farba Mamadou Sega ko golle ɗe waɗani ɗum ɗe wona ono waɗani ko hoore makko man amila salihan fali nafsihi goto hay sahaba ɓattiɓe meeɗi haalde o wi min mi meeɗa waɗante neɗɗo meeɗa wadde neɗɗo ko boni meeɗa wadde ɗum ko moƴƴi ɓe mbi ala ɗum kay wawa wonde o wi ahan wona Allah wi man amila salihan fali nafsihi wa man asaa fa alayha sa waɗi ko moƴƴi ko hoorema mbaɗanɗa sa waɗi ko boni ko hoorema mbaɗanɗa o wi donc min hay goto mi waɗani ko mbaɗmi fof ko hoore mbaɗmi ɗum noon kankone so waɗi moƴƴere Allah jarama o jarama kadi sa janggi a faami o godne haala o wi ida jadat dunia alayka fa jud biha ala nnasi waalam annaha tataqallabu fala ljuudu yufniha ida hiya aqbalat wala lbukhlu yubqiha ida hiya tadhabu o wi so Allah rokkima yajananima o wi rokku hen yimɓeɓe yajanan hen yimɓeɓe ganda hunde ko waklitto nantade ko Allah rokkuma ko
so ɗum felliti yaade ɗum heddata ɗum ɗo rokkudema ɗum miskineɓe dokka ɗum bande en ko neɗɗo waɗa fof kadi adora bandum en e musidɓe muɗumen ɓattiɓe ko dokkata ko o wi ɗum kadi ustata e ko Allah rokkuma ko heydara ɗum noon so Allah moƴƴinima moƴƴen hen yimɓe ɓe moƴƴina hen aduna ma moƴƴina hen lahara maɗa ɗum woni jomiraɗo ne haala ni e qur'ana wabtaghi fima ataka Allahu ddara al akhira wala tansa nasibaka min addunia wa ahsin kama ahsana Allahu ileyk Allah wi ko Allah tottuma ko Allah tottuma ko ɗaɓɓu hen galle ma lakara woni yaltin hen asakeje mbaɗa hen gueɗe moƴƴe foof baɗeteɗe inna allaha ida an'ama ala wona sa ƴetti sadaka ma aɗa sakkoy sa fotte joom multimilliardaire mbiya aɗa rokka ɗum sadaka ɗum wona yettude Allah ko wadde no waɗi ni jooɗa hen peewa hen jonna hen bande en neɗɗo kadi anda ko kala maɗa moƴƴan bande en taw ayi oɗo musidɗo joni miñi Mama Séga o ayi nde Mama Séga moƴƴannomo o haali o ara heɓa gueɗal makko ha timma tawa jarjo fo ala hen neɗɗo rona ɗum tan ko ɓiɓɓe mum walla ɓiɓɓa mum sa salima rokkude ɓiɓɓamma salima rokkude ɓiɓɓe ma tinoɗen gartiren hakkillaji men ganden hunde fof koko gasata ganden kala ko dañƴa ko Allah rokkuma jiya ronka dañde haydara jiyamo janggani tarani andano kalis natirta andano kalis yarde nanɗon on leydi omo daferuji kewɗi nan ɗon yani addoye joom licence uji en ɓene liggila ɗumen ɗum noon mbatten hakkillaji bandiraɓe ballodiren jonnen koye men gonen julɓe toppitoɗen diina men diren mbeɗen junno ala kulli haalin ko weltare tan min jetti on min jarni on min garno tan ko yettinde nelal elimano so timmi ko Allah timmini so wonko manki en kam minen nulɓe min ɓe ko timmuɓe min beltima kadi tawde ɗo kadi sunkulo en kañumenne ko minen gurdi hakkude Demere Sar Ndogu koɓe kaali ko ala ko wattate hen Allah jarama on jarama en jetti kadi mawɓe jarama ɓe jarama hande paamon on goppini yimɓe hande ko heewi ko adi nde télé o feeñata kangaɗe bottari yon tan mbiya defte bottari wima komi jeeɓo film ha oɗo épisode gasa ha naggam te gasata aɗa yeeɓa film goto fodde hitande duuɓi ɗiɗi tawa gasani ɗum firti gonɗa koye waɗede ɓoccode a tinani aɗa woppi haajuma aɗa rewe hunde nde nafatama kono hande kala galle mo naɗɗa ma taw télé fulɓe o yimɓe ne uddiri jeeɓa te ene naftoro hay onon wonɓe toon ɓe oɗon naftoro saabu min jii o gadda toon juddu jeeri yo mbiye ɗum no wiyete wima ɗum ɗo de ko ɗum golahal ala taw ko ɓirdugal anda ɓirdugal no wiyete anda nagge no wiyete anda ko woni hol seeɗa anda ko woni Allah oɗon gurta ɗumen ha batti intéressade e puduno on heeɗi on pulagu ngu fof ne heeɗi on fuutankoɓe ne keɗi on kala ɗo biyo mbimi wone aduna he ene heeɗo on hayɓe mbiyata mbimi hande batti janggude pular nan jangge Amérique nan jangge banggueji foof on jarama oɗon jewti aduna o heeɓe natti yalla watta ɗum kadi téléji ha heewa o fuɗɗima alaji jani nanto kañumne ko pullo Allah ne wawi téléji ɗi keewa yalla heeɓon moƴƴere en jetti bandiraɓe wonɓe ɗo ɓe foof eɗen jafno noon e ɓamtude konnguɗi ɗo e yeeso hilifaɓe wonɓe ɗo ɓe kono noon numa hen yo jogoro ɗum jaam. Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. gonma yalla wurni yalla wurni seydi kelli noon so neɗɗo yettama ɗum ne jogui gueɗal leydi ko tan fof nangi ɗum rewoy wonko
من لا مكلي والله انا جوجي كان لو يورقوا امين قال جبل ما شاء الله يقول كل شيء سنة دويرة وبلاني هاي كوا كبر ساتشي أنا روح وانتو ewan jarama min beltima min beltima cenika celluka laabka gonɗuka kala ko kalɗa mbiyata ko Allah wi nelaɗo wi cifanɗa yimɓe ay ko mbiɗa aɗa heeɗo Malick ko onon nandi Malick haalata ko aɗa nana sabu ko ɗum guur wonti min gandimo min ganduma ɗum noon yettude woode ni Allah min beltanimama ko ɗum kadi min coyni sa haali mamin dañi hen nafoore kelli o Bocar Yero Sarr wiyete nam Mamadou Amadou Kelli Mamadou Amadou Kelli imam ratib Sare Ndogu aɗa andimo an min mboɗa andimo so haali toon ne hutore kadi o meeɗa haalde bolle puyɗe wona min gondi Sare Ndogu minen ɗum kono ko détail uji ne juuti kono ko kala so haalano ɗum kala ko haali koko naftata heddi ko o Bocar Yero Sarr ko mawle jeeya o woni imam ratib toon ayi ko cubbal kono ko imam ratib kadi ko musidɗo ko almude gila omo jangga mboɗa andimo gila omo jangga gandumum ko joom gueɗal hande kanko ardi toon addi ko jogdin makko kamɓe garti o kamɓe gumudi ngawle garti ɗo e inde ngawle délégation o nanto to jippude to ɓe gari ɗo ko jaɓɓade hoɓɓe ɓe kamɓe koɓe jaati gueɓe koye ceeloji ɓe jeeya koye wuddu ceelo koko ƴelnaɓe ɗo fof ngari nanɗo addude men ko ɗum ko amma o haali ɗo joni haala ceelaw o haali haala ceelaw ko kalten ɗo ko fof ko mbiɗa ko mawɓe ɓe joguino ko mawɓe ɓe binduno ko mawɓe ndenno ko fof wonno ko ceelaw sirlu ceeloji fof wonno ko ceelaw kamɓe jogui histoire mo gonnan ɗo e dow mum momo kalten o woni tan ko ceelaw oji piilaɗo ko Adam ha heeɓi jeeɗiɗijo o nam salam ɓen so ngari hoɓɓe maɓɓe kadi yimɓeɓe fof jii darde fulɓe ɓe jeehi aleykum salam bindi kewɗi jaltoji ɗo tuggude nde histoire eɓen kamɓe jogui sirlu ceeloji ɓe so ngari ko kañumen goni jaari gueɓe kono alaa sago kolodirɗon ɓe ngari ɗum koye hollodirde yimɓeɓe ko farba faggi ko ne heewi ngaɗi yiɗi hoore muɗum eko wona oyo waɗa tan fagge
kanko le wonno o kanko mo wonno feccere nde Allah feccimo e ngawlagu o wona muskudu wona gurdu miɗo maɓe wona mayɗum miɗo wurɓe o jogui jibinande o yomo jogui jikko mumom jogui jibinande joguima gueɗal o jogui e ngawlagu o so neɗɗo joguima gueɗal e ngawlagu he ko jogui ko ñawma hande o ñalawma hande o Mama Sega Fila o ko Mama Sega Fila o yo fiɓi gawlo fo tinɗo hoore mum o gawlo fo tinɗo hoore muɗum o ene foti farnade e ñalawma he ngawlagu ɓeydi o ko ngawlagu ɓeydi Mamadou Tontan ngawlagu o Mamadou Tontan ngawlagu o yalla hokkuma jaam hokkuma ko sago makko o yoma ñagonoma yalla hokka jamma ne miñan o ñalanma yettima o yonni o yoni ani miñan fewni o ya kadi bandiken wonɓe gaaɓe o banden wan o yonde Allah ko majjanma moƴƴani ɓeydi ittiniɓe gueɗal o yettiniɓe gueɗal teddiniɓe oɓe tedni kamɓe fof ɓe nden mama ani miñan allahumma salli ala sayyidina Muhammad babu galle wiɓe beltima min gawno yonni hinima e ko baboy haali ko babu galle wi o yonnima ko baboy haali ko o jooɗi ɗo o saabu oɗo jooɗi ɗo e Mamadou accittami ɗo konngol oyno Mamadou ɗaccitamo ɗo konngol o yimɓe ɗiɗo so ngari o yimɓe ɗiɗo so ngari ton totte jiɗɗi o goto fof totte goppunomi ɗo henna banne kam ɗo suukaru mbaɗne kam ɗo sugaru goppomo e galle goppanmo e galle he banne kam ɗo ceerno potte mbaɗne kam ceerno fotte goppomo e galle goppanmo e galle he goɗɗo fof simbirama ɗon de haadete wawno haade ɗon kono noon oy kono noon gadduɗo ballal o oy gadduɗo ballal o jiidigal hamen oy jiidigal moɓɓe jeeɗe kaloɗo inde Mama Coumba Ceeɗel no mamma ko jokko wendam oy Mama ko jokko en ɗam hoolare oy Mama ko denɗo hoolare arasuhunna alhayaw o wona rasulullahi haya jagara arabde gueɗe jeenayi qol hadis sirgal hadis ɓeɗe qol baasi sirgal basi illa o assail illa sayi almukafiyatu bissanayi allah kawso salay mba gal Moussa bisimilla bisimilla mba on noon amin sok samba sok deedi amen gar ɓurɗandirede samayal wallahi amin nani inde nde ko fewnude gawlago wallahi ya toon haalandeɓe ɓe jeeyi ha toon ɓe haalande ɓe hande o ummima ha toon ardinoto ummade ndulmawi ara ha ɗo henna waɗi noon noon o waɗi noon noon o yidde wonde hakkude amen nde o ko yidde wonde hakkude moɗon nde gueɗel ngal min dañi ngal oye guelan bandiraɓe fof dañi o ko bandiraɓe fof gar ɗo min Diallo Moussa bisimilla ujunere tem mi calminimo tawa men ƴeew ko wandira ko ɓiɓɓe Malal Bocar o ko haalno e Bocar jiidi Malal Djiby Sega Malal Bocar jiidi ɗon wona ñande foof ene heewi jiidigal ñande foof taw ɗum ala ɗon ñande foof ɗo ɓe jii koɓe jiiɗi haalde minen nomin ñaagui on seeɗa tan dokkomɓe tan mi calminiɓe wona wawi haalde o babu galle miñi wonde jooɗi oy ɗo ko suudu wotudu woni ɗo oyo kamɓe tan jiddima e baba haalde noon feewi min jetta Allah welade mum o oy kono ɓe goyani oɗon godiɓe oye guilay Mamadou Malal o ha heeɓi kodda
o ko onon no ngoodi o yen yuri nelaɗo Allah oy bawgal mawni oy ɗum ɗo ne heewi kono heewani kono ko duwaw tan woy kanko mimi kan jeeɗon ñande fof ko yidde mawde woni hakkude moɗon ko waddi ɗo ko yon toon ndiyam Diallo Moussa nam bandiraɓe rewɓe min calli oy ngaari ummin artiraɗo oyi koye salsalɓe o jeeya camɓe wasata wawa haalde o wi taw heddinde naatani mbonnaɓe mangayi makko neɗɗo kadi haala ko haalta joni noon o wi min gari ɗo hanki bismaɗe hoɓe aɗiɗoɓe arde ɓe iccanki min gari ɗo bismaɗe hoɓe arnoɓe ɓe bismaɗe ɗo hoɓe ɓe yo jogoro jaam o wi baɗam e ɓiyam o wi o wiyete ko eri o wi kamɓe fof oɗo ñalawma ari ha wiɗo timmi ko wonno e maɓɓe fof ko wonno cuusi maɓɓe fof o wi gasi weltinen kala gawɗo beltiɗo ɗo addi ɗum ɗo ko weltare addi ɗum ɗo ko weltare goppon galleji mon goppon leɗɗe onon mbaɗa soutien giɗo mon Allah jarama on jarama Allah jarama on jarama sinno amin jogino goɗɗum komin poti wiide on yo Allah rokku en fandinde ko daña ko e ko waɗa ko onon Allah jarama on jarama dendagal wonɓe ɗo ɓe min mbi on bisimilla mon e wuuro he bisimilla mon e galle he eɗen ndendi fof wi Allah jarama on jarama wonko yiɗi haalede gueɗal ngal goto fof itte gueɗal mum mbimi chef de village Dodin wiyete ko Hamidine Alpha gandumi hol kanko o ardi noon ko Dame Baylo wiyete so meeɗa yiɗi gorko no immire debbo ko Elimine Sall wiyete kala saka ala ɗum paysu sa e makko fuliraɓe makko kamɓe cekkimo ɗen ga seeɗa kaliwo gonɗa won ko jiiɗi haalde ene wawi taw wonko ɓe jiiɗi yettinde kono noon yoɓe dokku en seeɗa tan dokku en gonɗa guure sappo ɓe gari guure sappo e goɗe ko fatodira hakkillaji mbeɗa yiiɗi yimɓe mbattodira hakkillaji bismillah mon wonno ko bismillah bismillah mon ina yawra yaat heɗo babou
dañana ko tooro fof fa ƴetti konngol wiye kongi ɗi ngasi to banggue doɗel so neɗɗo noon wuro fof rendi suɓima ɗum waɗi ɗum chef de village sare nde wonno konngol makko galle Elimane nan ɗo jooɗi jom ko galle malandeno kille fof kamɓe fof soɓe ndendi on ƴettude konngol ko bisma nde wonno ko waɗa ɗo ko eko daña ɗo seeɗoji nan ɗo jooɗi Elimane seeɗoɓe nan ɗo jooɗi gure sappo e goho noon goni ceeyako e ceeloji holko min laɓɓitina kadi sall holɓe min bismi toon ko invité d'honneur programme o hono galle Farba Bosoya galle docteur Sall mbimi doɗel wiyama koye ceeloji alani ɗumen ɗo e nder doɗel Samba Eli Bana Biram Bokara Biram Mbolu Makam kañum woni afo Eli Bana ani fiilede lamtoro kanko fara aafe ari kene ummi Jolof e laamu gueɗe naaɓe mbaɗi nulal yo Jolof ar jartino ɗumen sababunde farmata amiral Biram Bokara Biram Mbolu Makam arɗo ganda Baccan Podor jeeya koye gueɗe jibinɗo jajani Ndiaye laamiɗo Jolof o bindiri Jolof oɗo lettre yo ar jartinaɓe ni woni gawlo mabɓe heddi ɗon Elimane Toro kono yiɗa fiilede lamtoro sibu jangi andi ko Allah haali gueɗe naaɓe cali waylude ñande o jofti Sinthiou Bour ko mumen momo yaaduno toon kay ko ñande hen rokka Farba Sinthiou ni woni Farba ceeloji ɗo addani ko kalami ko ni wayi ina yaade gawlu men beɗa arde gaw woni Farba Sinthiou seeloɓe koye goo doɗel koye gure ceeloji jeeya Jama Alwali Sinthiane Jama koye gure ceeloji jeeya Mboyo koye gure ceeloji jeeya Ceelaw koye gure ceeloji jeeya somi limti tan mi juumat Jawara noon Jawara mi arat andi ɓaada wawa jofade gure sappo e ɗo hen goto fof kalda e muɗum fof a tongat haala ka mbatta ɗum e goto tan taw so goto sa haali o haalat kamɓe fof nde gueɗe ɗe cetti ƴett 1842 tane wayri fiilede en jooɗima duuɓi limtinɓe hay goto anda ceeloji hay goto haalani ha wiya ceeloji ni mata wodani sibo en nani fof tati tuggude ñalawma subaka mo dawi ɗo omo woni suka wimo ha nder o wi kam mor o wi o wawi wiide o fawi hen hay goto anda ɗum ti engagement duuɓi 90 hande makko ha ceeloji dari aduna o fof dari hen goto fof ne yiiɗi wadde ceeleje 2014 o waɗi dental ceeloji o yiiri Tidiane Moussa Thielen ɓe omo woni Mozambique o nanni hen doɗol naaɓe ɓe ndendini 2.500.000 ɓe gaddi ɗo caali juma doɗel ɗo 2014 kalami ɗo o wi jeehe jokki he caali guenali doɗel kiiɗo no henki gasi jiilima doɗel jiiti ɗumen jeehini ɗumen e koye men gila henki taw hande arani Allah addi oɗo ñalawma o heblana Allah addi o ñalawma yimɓe paranimo Allah addi o ñalawma yimɓe jaɓɓimo yimɓe gone ñalawma gone ni heccen nde wonno ɓe ƴettiɗo Mamadou ɓe jaade mum
hay goto andata Mamadou woni jiɗana kam haare won hen ko yiɗɓemi jiɗana kam probléme mbi oyi wallahi min Mamadou Sega ɗo gujjami mbarami tawon tinani dalilu mum yalti siko so tawi seeɗoɓe mba ɓe jaade makko nde ɓe jettimo ɓe jaade makko ɓe aduna fof kadi andu min pilima Farba Ceeloji gure sappo e goɗe fof ne tawa jomen jagorɗe joni noon jagudin a yamiri jaltaɓe Ceeloji a yamiri kanko dari o wi Mamadou wimo nam o wi billa wonta jogade ma gueɗal laana ka Farba Ceeloji fonno jolnede nawe haade guure gueɗe wuuro fiile ka mami ar hen nde ɓe ngari mi lomtino ɗum ɗiɗi nani hen somi welama mbeɗa wawi ƴettude ceelaw mi dallinoro ɗum Ceeloji par ce que aɗa andi histoire ɓetete tarih ɓetete ko haqqille neɗɗo rokkira haqqille ko ha wawa ɓedde ko haalata ko Jawara woni Ceeloɓe ha aɓen ɗon jooɗi ɓen woni ɓe nani jooɗi